Assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe, mi hofni on mi yelani on kairuji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. Miɗo yelani ko hande fu on beti jam bana min goni haɗo. Fasaha wanni en video dow ko larani hala Gmail account. O wino en bo o waɗan en dow hala two-step verification. Ngam man o heɓi masala seɗa ndam baɗon nawa mo, kanjum waɗi o umri am mi wurto dow moɗon mi wolwana on banni. Fuɗɗam video banni kam ɗum min on, amma to ha screen recorder ɗum kanko on waɗi. Ɗuɗɓe bo andamin ngam mi ɗuɗai wangugo. Min wiyete Suleimanu, min mi laati mi mirawa fasaha, e bo o umri am kanjum waɗi jotta min gardi be video ɗo ngam min kollina on. Video man ɗon nafa en ko larani hala himɓe musamman hutinoroɓe YouTube. Ɗo two-step verification ɗon nafa musamman himɓe je ɗo hutinira YouTube, ngam YouTube jotta foti derɗirawo maɗa mo gonduɗa malla sobajo maɗa mo gerdiɗa noni ɗo laari mode pass maɗa je email maɗa, foti wara o zambire gal ton o jattangel wala dabare maɗa no a waɗata bo ha jappira hunde maɗa. To two-step verification ɗon waɗana en security ha email meɗen, kanjum on hande min wari be video ɗo ngam min holla on musamman ko larani hala security dow email. Ngam email ma laato jamel haɗo holi ngel an tan mari, a sekata ko ɗume. Ɓeɗo tami woyta bo mi wi'ay on tata yejjiti abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV. On abona, on ɓiɗɗana en like, on waɗa sharing, mana on partage na sobiraɓe moɗon ngam kamɓe ma ɓe nafitoro be majum. Ɓeɗo miɗo wi'a on assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdul Kadiri oɗo wawi montage, Abdul Kadiri oɗo wawi filmoko nder lesdi mogolo. Assalamu alaikum warahmatullah. On yan ha fuɗɗam video baɗum Suleimanu wangi larugo dande man nde wangai boɗɗum en dambani, amma kadi inchallah bano wolwanin ha fuɗɗam video man wolwanin do hala two-step verification. Ba wi ko noy no a aynirta email maɗa, email address. En andi email address on ɗum hunde on mawnde tilinde marde fa'idaji bo sosai. Email address meɗen en keñende Abdul Kadir Abubakar 95. Lallai kanga kay ngaɗan nga two-step verification. To mi holla on non tokkorto ngaɗirana email two-step verification ɓe mara no aynirta email moɗon, doggugo email moɗon datanga halka musamman ma ga waɗoɓe YouTube, waɗoɓe videoji hedi YouTube. To ha a andi a waɗanayi email maɗa two-step verification, to lallai email maɗa ɗon nder probléme manga, ngam YouTube man hoore muɗum ma ɓawata waɗanayi ɗum two-step verification a foti a waɗa video jungol ha YouTube, ngam YouTube andama. Ko waɗi o andama a waɗanayi YouTube maɗa two-step verification, o hokkete a waɗa video ji hatton, amma short to ɓe mbima short video wol dammugol kenan kol ɓuray 30 minutes à 60 minutes 30 secondes à 60 secondes. Nastugo video majum no haɓɓi latorago so on abona ha chaine meɗen je Fasaha TV. To on aboni on partage no sobiraɓe mon, like tata e jite hollugo video jan ɗo fottañon ƴami moɗon hedi commentaire, min giya heɓa minen ko min keɓi ko min jaabi, min keɓan ko min jaabi on inchallah. To a nasti ha nder hunderama banni so ara tefanda email maɗa bana ni, to a laray to gite maɗa badayake ɓe téléphone maɗa se ara waɗa ni on giɓe nda ami waɗi boɗejum ɗo maɓɓi email majum kenan. ɗo woni email man ta nasti a wara iya ha prime ha ɗo holli aɗo to photo ma woni ha ton bo hollete photo maɗa. To a ii ha aman se a wara nasta ha Google account, a nasti ha Google account, amma hidde ko a fuɗɗa larugo video ɗo habda wartira téléphone maɗa be anglais ngam mi andani ɗo hutinirta be français. To se a wara nasta ha sécurité, mana sécurité, ta nasti ha sécurité a wara nasta ha sign in while two-step verification was turned on 10:59 PM Cameroon. Mana email jaɗoɗo ɗo ma en garanan ɗum hundero majum ɗo a 10h ko mi famai ler majum ko mi fondino waɗugo ɗo man ɗo ko sali hollini mi manake en loro ɓawo na email ɗo en garanta ɗum two-step verification. En canja email majum, nda email jeɗo je Fasaha ɗo mi tammi non ɗum ma andi no en nastirno. Ta nasti nda email meɗen joɗake ha two-step verification, sara nasta two-step verification is off, mana ngar maɓɓi. Ta waɗi two-step verification ɗo kala munde goɗɗo mandi ɗo mode pass maɗa hoyi téléphone muɗum ha wata email maɗa ha téléphone muɗum fu, to o watini ɓe hollan mo ɓe an man andi jawmu email man, ɓe yerɓante message hedi téléphone maɗa hedi numéro ji a waɗiri two-step verification ɗo, ɓe yerɓante lallai nda goɗɗo yiɗi nastugo email maɗa, a andi mo na, a yerdi o nasta email maɗa. To a yerdi ɗon haɓa dante yes and no, mana oui be no. Ta in oui
a yerdani mo nasta email maɗa o yaha o laña nga. To a yerdanimo bo waɗan no ni on kadi. So wara nasta ha continue. Ta a nasti continue se a de'ita wara ita empreinte téléphone maɗa bana ni. To mot de passe bo a itta mot de passe. A de'ita seɗɗa. Ok, to a de'iti nda add phone number gal numéro je yerɓante message maɗa yake to o waɗi dabare ha o hoca email maɗa. Nongi nda alama clé, nda alama mot de passe be ko nandi e majum. Turn on two step verification se a iya haɗɗo. To a yi haɗɗo dante pellel ho'ugo numéro on yanda Amérique ɗo ton. Tefane en Cameroon en gonayi Nigeria. Cameroon en gara en gata Cameroon ɗo ala numéro 695 11 70 43. Mashallah se ngara next. Afwan nambaro ɓilla min. Ton i next se on de'ita ɓe gerɓanan en mot de passe e téléphone di numéro meren. En muña ko bo en burto en jahen nasta message meren en dara. To en nasta message meren on yan ba en gerɓani en. Ok en gerɓani o je ko salino. Amma en ɗon geloni ɓe gerɓana en kam. En loro hat. Ok. Se en loro hat to bona kam. Afwan. En loro ke haɗo go ɓe ƴamen ɓe gerɓanan en mot de passe amma en gerɓay. Yake to en gerɓan mot de passe ni a yiyan haɗo verify se a ɓiɗɗa dow ton. En loppona logo koje doy. Nongi jegon ɓe gerɓata so wollete verify sara ƴiya. Amma ɓe gerɓana en haɗo to a i ha to waɗi verify ni to shikenan. A waɗi verify mara kala ko an nde a nasata email mara pat ɓe ƴamete two step verification. To ƴema two step verification se a wata numéro mara je a waɗiri two step verification man. Ta a wati numéro mara shikenan a maɓɓiti. E to goɗɗo on yiɗi hosugo email mara bo to na be numéro mara o fotai o hosa two step verification mara. O fotai o wa YouTube mara, chaîne mara ko bo email mara. Ɗo on lawol na tokorto a aynira email mara inchallah. So to en fotti ha video je yeso Allah lamiɗo hoddiri be yerde may duka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mashallah mi yetti on dari tammini on dari video ɗo daga fuɗɗam hara gare yela am ni banni kam on nafitoro be video ji man bana ni. To habde ni on abona kam ngam min yejiti tawi gon abonugo kam kullum on abonani on partage na sobiraɓe on ɓiɗɗana en like. To assalamu alaikum wa rahmatullah. So to en fotti video je yeso.